Ko adii kon taw ƴettee kuppon junnon Miss Mamun on waɗi men accata ko wallahi billahi tallahi men accata. Ɗum ɗon no yoni. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ko onon yo sukaaɓe, ko onon yo juuɓe organisuɓe ɗum ɗo. Son annda bonegol konngol. Jokkee lan heɗotoron mi sabu Allah. Ngol konngol ko poson. Torke Allah yo Allah bonnu fii ngol konngol. Wota Allah ɓantu ngol konngol. Ya Rabbi, Allahumma amin. Ko ngol konngol woni ko lorri denndanangal Pullo Fuuta fii heɓugol laamu. Ko ngol konngol jokki denndanangal Pullo haa weetaango hannde. Wi'ugol, menen ɓe Labe ɓen men accantaa Pita, Pita wi'a men accantaa Dalaba, Dalaba wi'a accantaa Maamu. Telimile wi'a accantaa ɓe Maali. Ɓe Koyin ɓen wi'a accantaa ɓe Tuge. Si tawi ɗon annditi, yo sukaaɓe, si tawi on annditaa, mi torke mawɓe yo ɓe anndintin on. Ɗon anndi fewndo Seeku Tuure. Ɓe wi'uno Bari Jawwaad yo accan Jallo Teli. O sali. Yawɗen e on lorra haa ɓe fow ɓe maayi. Ko onon yo sukaaɓe, heɗitee lan. Iwɗen ɗon arɗen Ba Mammadu e Siraajo Jallo. Ɓe inni yo Siraajo Jallo accan Ba Mammadu. O sali accan ɗon. Oya kay wi accata. Yawɗen lorra ɗum haa ɓee ɗoo ɓe yi'a ɗum. So ndaari ngol konngol haa weetaango hannde, ngol no jokkiti en. Lorra ngol konngol no jokki en haa weetaango hannde, ko onon yo sukaaɓe. Etee hara ɗum ɗoo layaali. So ndaari fewndo meɗen ɗo enen, awa, ɓay to no woɗɗi seeɗa. Sellu Dalen Jallo, kañum e Gaawal, ɓe inni Gaawal yo accan e Sellu Dalen. Gaawal wi accantaa mo. Sellu Dalen wi kañum kadi accantaa Gaawal. Haa hannde oo ɗoo lorra no iwtiri ɓaawo meɗen. Enen en wattantaa hilla e ngol ɗoo konngol. Ngol ko konngol hulɓiningol. Ana khayrun minhu. Ko menen ɓuri kaari. Ɓe inni awa. Yo ɓe Pita ɗaaɗe, kono ɓe wiyeteede Ba Usmaani. Ɓe inni yo ɓe accan Alhaji Sellu. Ɓe inni ɓe accata. Haa weetaango hannde ko honto wonɗen? Ko honto wonɗen? Ngol konngol ko konngol bonngol ni. Ɗon anndi arano, hari ko Timbo e Timbi. Hari ko noon senndirteno, kono Allah muli ngol leñol. Allah muli ngol konngol. Mawɓe no darii haa hannde no darti fii yo ngol konngol mulu. Kono yo sukaaɓe e jiwɓe organisuɓe ɗum, etee fii taa ngol ɗoo konngol, taa ngol layu. On nanii Dalaba wi accantaa Pita few. Hay si ɓe maayee, ɓe maayee, kono ɓe accantaa ɓe. Ndaaree hay organisugol e lanɗo Pular, lanɗo Fulɓe ɓen fow fii yo jooɗo. O yi'uno ko feƴƴunoo kon. Mo kala wi accantaa kaari. So ndaari hay ka julnugol ka juulirɗe, hakkunde pullo e pullo ɓe wi'a ɓe accindira. Si tawi en yanko en joltindiranaali, en accindiranaali, en luttay e ɗum ɗo haa maayen, en heɓataa laamu. Yo Allah dandu en, Allahumma amin. Oo ɗoo lorra, si en ittaali o e men, o jokkay en fodde hiɗen wuuri, o jokka kadi ɓiɓɓe meɗen. Yo Allah dandu en. Wattanee hilla yo sukaaɓe. Si tawi mi yewtii konngol, Ngol muusi on ta puusay on haa yenno mi yenno mawɓe am, mi torori on sabu Allah wota on yenne lan, wota on yenne mawɓe. Haray annde ko on yi'aali woni ko mi yi'i kon, kono haray mi torike denndanangal mawɗo anndunooɗo zamanuuji feƴƴuɗi, yo ƴettu o widiyo, o yewta onon sukaaɓe ɓe tawi ɓen ɓe anndaa ɗum ɗo. Fii yo on anndu moƴƴa, fii yo on faamu moƴƴa. O nanii koy ko wii kon. Ɓe wii si ɓe perdi, ɓe waɗay Pullo Fuuta ko ɓe waɗaali Janke Waali Turban. La ilaha illallah. E ko in. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ɓe dingiraawin. On nanii yimɓe piyooɓe gimbe, ɓe yaafoo. Wo si ɓe perdi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wo ɓe tafay gimbe hara Lagine fop ko gimbe piyata. La ilaha illallah. E dingiraawin. La ilaha illallah. Kono wonaa ɗum ɗo addi en. Ko mi faalaa yo on artir hakkille mooɗon ɗen. Ɗiɗo leƴƴi. Menen ko men yette Jallooɓe, men ɓeeɗa ko yette Bariiɓe, ɓeeɗa ko yette Sooɓe, ko fii yo ɗum mulu mi woni. Min ko ɗum ɗon addi mi. Ɗum ɗa ɓe waɗay woni fii samakalaaji maɓɓe. Fii cantindiro. Tawi naatu e ɗum. Ko mi faalaa pooɗude hakkille mooɗon onon sukaaɓe ɓen, e onon jiwɓe ɓen. Si mawɓe ɓen darike wallitike lan fii Allah, ko yo ngol ɗo konngol, ko yo ngol mulu tun. Ko ɗum tun mi faalaa, naa goɗɗum ɗum. Fii kadi yo en accindiran. On nanii menen maamu men wi'i, wallahi. Hay si fow maayi haa lutti gooto, kono men wakkilotaako accangol hedditiiɓe ɓen. Waɗi ɓe ɓuraa men mawɓe, ɓe ɓuraa men gorol. Ko ɗum ɗo woni ko lorri. Wi'ugol kaaren ardotaako men, waɗi ɓe ɓuraa men hay ɓe konde. Ana khayrun min. Min ɓuri, menen ɓuri. Accen ɗum ɗo fii Allah, sukaaɓe. Fii sabilillah. Fii Allah. Kala yiɗuɗo Lagine. Taa fii Lagine no wela mo, Pullo Fuuta no wela mo. So yi'i o widiyo, mi toranii mo Allah. Yo yewtu kala miijiiɗo wowlugol ɗiɗo konnguɗi, yo accu ɗi fii Allah.